الحمد لله الهادي لأحسن الأقوال والأعمال والأخلاق أحمده سبحانه وتعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالخلق الكريم والداعي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين تخلقوا بأخلاق القرآن فأحلوا حلالا وحرموا حراما ونفذوا أوامره واجتنبوا جوازره ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان اتقوا الله عز وجل واشكروا نعمة الله عليكم بهذا الدين العظيم. عباد الله، لقد جاء دين الإسلام منهج هداية للبشرية لتصحيح عقائدها وتهذيب نفوسها وتكوين أخلاقها وإصلاح مجتمعاتها وتنظيم علاقاتها بربها وبين الناس ونشر الخير والفضيلة بين أفرادها ومحاربة الشر والفضيلة وإحصائها عن بيئتها الإسلامية. درابيرتي الله عز وجل كم كن فونا هيمبي كوبوري وورغا كونغوري كودي ايغي كوجي edo yetta Allahu azza wa jalla endo yetta mo do nemaji mako tilimdi endo tubana Allahu azza wa jalla endo tara mo yafana men kalude men endo sedi wala detere sina Allahu azza wa jalla goto wala kawti dawade wal mako endo sedi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dum matiru mako dum nelado mako alla neri mo begi kuji tilimdi sembidi nga hadi wona ha mako nga hadi wona ha lutube annabi sallallahu alaihi wasallam wore waawi kuji tilimdi woni ha sahabul mako di woni ha julbe Allah wa salatu annabi Muhammad barkidin do mako do alim mako sahabul mako kambe on sahabul mako me kambe on gikuji mabbe lati dum gikuji annabi sallallahu alaihi wasallam giku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lati dum giku Qur'an kambe sahabon be daktini ko Allah ko Qur'an daktini be harmini ko Qur'an harmini be wadi kala umro jawmira fa be habdi be do huwa be deti kala ko Allah hadi fa be deyti be wadatarum Allah wa salatu annabi Muhammad e do alim mako sahabul mako e tokki be lawol annabi do be mbode nga hande dargal bawrum wala ko sa ya bolle par bana deftere Allahu azza wa jalla wala kanda burata kanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala ko buri hallugo bi adama jo rebirta Allah bana hunde wietede bida gam kala hunde bi adama jo domtide annabi sallallahu alaihi wasallam rebire Allah be maare par inde maare dum bida e kala bidia par bodum majjere on aslimum e kala majjere par foda bi adama jo yara moyti wal yaz billah derdabe kuli Allahu azza wa jalla yetti Allahu azza wa jalla foni mon lati o julbe on hokki mon diina tilimka yettire Allah be maari islam alo kawari dum diina on dum lawol ngangol handita himbe wato dum lawol on Allah wa jalla didi lawol may wiibe to kangol nga haabe hisa duniya be latara mabbe islam wali nga hawo ina aqidaji himbe wali nga hawo ina nafsuji bibbe adama wali nga hawo ina gikkuji bibbe adama nga hawo ina society ummatore islama e don ko wala wo ina alaga ko wonata ko nabi adama be Allah mako hakune mako be Allah mako e hakune mako be takli Allah islam wali nga hasan kita khairu duda hakune himbe e darajaji wona hakune himbe e lesotira wona hakune himbe e non islam wali nga habde be sharru be bononda be lesnampu islam wali ita hallende be sharru be lesnampu do tata wona ha ummatore julbe islam wali mabbi kala dammude je fona tabi be adama nga habe wonna e non be majum en famita islam wali dum diina gikuji dum islam wali nga gikuji bo tirimdi wona hebe beneji tirimdi e no bo sifaji be dabiaji boddi wona habi be adama kanyun islama ko wari umri himbe derdabe wodugo gikkudo to bi adama dinani wodugo gikkudo ko dum flata be majum ha islama do dum gikku wonder gikku annabo en be gomdube e saliyen Allah azza jalla manti annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala wa innaka ala khulqin azim annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ando wari do gikkuji tilimdi gikkuji mapindiji derdabe annabi rahimahullah yaqul moti be wiya ko wete albirru yakunu bi maana silati wa bi maana lutfi wal mabarra wa husn as-suhba wal ishra wa bi maana ta'ati wa hadhihi al-umur hiya jawam al-khuluq wato bi adama jolata mara endam o mara tilmedam o sobira be sobira go bongu o wonda be be gonda bongal o dawtana Allah azza wa jall kanyu ma do bi wata worugo kiku bi adama do ko wete worugo kiku do fertugo ha yeso mako de ko do ferti o wadan khairu o umran bodenga o hadan hallende sharru mako ummata mako ya habi adama de ko mojo don der alama jimai bi adama de taw saho o semto o mara munyal kanko do yafanto bi adama de wofi do hakke mako yafanan dum o hensina be kala ko Allah ko barka do tan hi almo o maran durtare o maran endam o wallan himbe o ngafanta duniya do masin ena non bo kanko do o walitan ko mojo o maran munyal o sabitan do dina mako o modan mone mako
kanko do o reedi khairu wona ummatore derdaɓe woni ko gikkuɗo ɓi adama joni taggo ɗemgal mako anda fewre golle mako famɗa kuuɗe mako ɗuuɗa kanko ɗo o naalata yimɓe o laakata yimɓe o walidita yimɓe o ñata yimɓe o hafata kala yakeji mako fuu o marata hallede ɓe mettan ɓeɗam ɓe mone kanko ɗo o marata gayne ɓernde makko ɗon ɓe wiyata woɗugo gikku ummatal islam al akhlaqu fi kulli ummatin unwanu majdiha ummatore ɗo aɓeya himɓen wayne ɗo sey to ɓe lati ɓeɗo mari gikkuji tilimɗi kamɓe ɗo ɓeɗo mari diina ɓeɗo mari gikkuji tilimɗi on ɓe wiyata ɓeɗo kamɓe himɓe tilimɓe kañon be majum to ɓiɓɓe adama ɗo mari gikkuji boɗɗum ɗo kañon allah hokkata ɓe nana belɗum duniya ɓe ɓeɗa sera derɗaɓe ɗum shi'ar alamaji nder alamaji islama ɓiɓɓe adama sey mara gikkuji tilimɗi enen julɓe ɗo to ni enen ɗo mari gikkuji tilimɗi nden ka islama men ɗo fakat nonnon to ni gikkuji men woɗe boni ka holli lahan woni ha islama men ɗo wonko ɗinayi malla bor kuje feere en hutinirta bana no woni e islama nde kam woɗinga ummatore e woɗugo ɓi adamajo goto o wooɗa e ummatore hawra wooɗa ɗo mayɗo ɗum heɓata ko seyto en lortani islama men en lortani imanaku men en lortani gikkuji tilimɗi je islama waddani men tampugo gikkuji ha men ɗum alamaji dow tampugo imanaku to nini ɓi ummatore a tawi kayre ɗo masibo tawi nde ha gikkuji mare nden kam andu ummatore masibo tawi nde sankitan nde lalata nde nafata derɗaɓe to nini ɓiɓɓe adama watti ɓe wala gikkuji kam wonugo maɓɓe dow leddi ɗo wala bote wongo maɓɓe les leddi ɓuranan ɓe nga islama ɗum diina may ɗo nga ha ka awa ene datta yimɓe tilimɓe duniya be latara ummatal islama ɗo mawnini daraja margo gikkuji ɗo ha mum annabi sallallahu alaihi wasallam hatta nde ɓe ƴammo o wi kanko allah neni mum gaɗu men na o wara ɓe juula suuma la qala innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq allah neni yam ngami wara mi habda gikkuji tilimɗi ɗo wona ha yimɓe ɓe fuu maɓɓe derɗaɓe ɗo ɗum dalila ma pindiya islama ɗo nelal mum ɗo wari ha wo'ina yimɓe ɓe nana belɗum ha duniya maɓɓe ɓe nana belɗum ha lakira maɓɓe allah waɗa nder maɓɓe derɗaɓe ɓurnaɓe pat famata islam tamma islam wargo juulano noon tan suuma itta zakka be hijju ko lutti ka pat waɗa ko fottini mo la wallah islama ɗo ɗum ngendam ma ha saare ma a jullo ha kugal ma a jullo ha lawol ma a jullo ha julurde bo a jullo ha nokkural pat a jullo nden kam derɗaɓe annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe jami aicha noyi gikku annabi jo muhammad sallallahu alaihi wasallam lati qala kana khuluquhul qur'an annabi sallallahu alaihi wasallam gikkuji mako lati ɗum qur'an fa annabi sallallahu alaihi wasallam qur'anum yamshi bayna nas qur'anu ren ɗo yaha kuneɓe bay bono kala ko allah umri pat o waɗan kala ko allah haɗi pat o waɗata to on woni qur'an nde ka hanani ummatode julɓe ɓe tokka lawol annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe yaaɓa ha palanɗe mako yaaɓi ɓe tokka sunna mako to ɓeydi hayru e hoolare e jam e je'ede e ballal bana sira annabi sallallahu alaihi wasallam bana ngendam mako laati kanko ɗo oɗo kala ko andi pat bana no allah yiɗi ɗo woni eno noon ha sunna mako kuuɗe mako banni o woni ha gikkuji nden kadi bo sunna mako je annabijo umri yimɓe bo banni may hadisa e juro annabi sallallahu alaihi wasallam umri yimɓe ɓe mara gikkuji tilimɗi ɓe latta ɓe tilimɓe o holli ɓe tilmeɗam gikkuji ɗo ɓen majum may annabi sallallahu alaihi wasallam holla e mbar jaari woɗugo gikku annabi sallallahu alaihi wasallam holla ɓe noyi gikku to woɗi ɗo no ɓi adamaji may wonata lakira wari hadise cahidi noon may annabi sallallahu alaihi wasallam wi jibril alayhi salam wi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam inna allaha azza wa jal ya'muruka an ta'fu amman zalamak wa tuti man haramak wa tasila man qata'ak allah jibril e annabi jo allah ɗo umrama a yaafa ko moye toñuma yaafumo ta jogirmo tata nangimo ɓe majum a hokka bo goɗɗo mo harminima a sonan mo ta'ima annabi sallallahu alaihi wasallam wi wa khalidin nasa bi khuluqin hasan wondi ɓe himɓe ɗo ɓe gondal bongal ɓe ko boɗɗum to goɗɗo hawri ɓe ma o wiya mi yi goɗɗo tilimɗo o huudi ɓe ma o wiya mi huudi ɓe goɗɗo gongajo goɗɗo tilimɗo nde kadi kuma wooɗa ɓe yimɓe annabijo umri banni annabi sallallahu alaihi wasallam fa wiya asqalu shay'in fil mizan al khuluqul hasan ko ɓurata teddugo ha kiilo ɓi adamaji e nder ngal ɗum woɗugo gikku annabi sallallahu alaihi wasallam akmalul mu'minina imanan ahsanul khuluqa ɓurdi ɓe timmedam ha mu'mini en timmedam ha imanaku maɓɓe yimɓe ɓurɓe woɗugo gikku annabi sallallahu alaihi wasallam o wi inna rajula la yuriku bi husni khuluqi darajati qa'imil layl sa'imin nahar annabi sallallahu alaihi wasallam goɗɗo be woɗugo gikku mako o hewtiran be woɗugo gikku mako ɗon darajaji goɗɗo waalowo nafugo o hewtiran be woɗugo gikku mako darajaji ɓi adamajo mo ñalata sumugo nde ka holli men woɗugo gikku ɗo ɗum tilim ɗum ha islama ɗimon bote moɗi andu a waɗi a juuli a timmini to a wuti islama wala hama mo huudi ɓe ma a zamban ɗum a fewan a ñaman haram a tubay aɗon nder gejje ɗime bote julde ma be hoore ma ɗon ngane wo'inama inna salatan hani fashai wal munkar
julde de wonde haɗan ɓi adamajo hallede ɓe gikuji kalluɗi pa wonta ɓi adamajo zakka ɓe hoore mum ga hasana ɓi adamajo hijju ɓe hoore mum ga ha yafata goɗɗo zunubaji makko derɗaɓe annabi sallallahu alaihi wasallam hafano wi habbu ibadillahi ila Allah ahsanum khuluqa ɓurɗo yiɗego ha jiyaɓe Allah ɗo mo ɓuri yiɗego ha Allah ɗo ɓurɗo woɗugo gikuji annabi sallallahu alaihi wasallam hafano wi inna habbakum ilayya wa akrabakum minni fil akhirati majalis ahasinukum akhlaqa annabi sallallahu alaihi wasallam wi ɓurɗo yiɗego mon ha mon ɓurɓe yiɗego mon ha am min annabijo oɗon julɓe e mo ɓurata ɓadugo mon ha am yande dengal ha joɗorle himɓe ɓurɓe woɗugo giku en fuu meɗon wala ko ɓi adamajo yiɗi wonda be annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam wonda be fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa to ayɗa a wonda be annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam a wonda be annabo en a wonda be yimɓe gonɗuɓe salihi en mayɓe ha lawol Allahu azza wa jal ni ka wo'on gikkuma deɗaɓe waɗi ha sunanu tirmisi annabi sallallahu alaihi wasallam wi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala su'ila an aksari madkhulul janna madkhulun nas al janna fa qala madha taqwa allahi wa husnul khuluq ɓe jami annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɓurata nasrigo ɓiɓɓe adama aljanna yimɓe feere natanman sumugo ittugo zakka waɗugo sadakaji kujeji feere zakka ɗum farilla taw waɗana a jullo to a seede la ilaha illallah rasulullah na a jullo to itata zakka a yetti ittugo zakka na a jullo to a yetti ittugo a hiddata na a jullo kanjum kam ɗo ka ɗum farilla dole sai a waɗa amma dafa mon ha sifaji goɗɗi feere ko ɓurata nasrigo ɓiɓɓe adama aljanna annabi jo hulugo allahu azza wa jal e woɗugo ɓeyku terraɓe kujere o ɗiɗum nasita ko ɓurata nasibo ɓe adama kanjum ne ka wo en gikkuma a woyna gikkuma be himɓe ibnu umar radiallahu anhuma o wi annabi sallallahu alaihi wasallam ana zaimun bi baytin fi rabadil janna liman taraka al mira wa in kana muhiqa wa bi baytin fi wasat al janna liman taraka al kadhib wa aidan wa in kana wa aidan wa man taraka al kadhib wa in kana madiya wa bi baytin fi al jannati liman hasuna khuluquhu annabi sallallahu alaihi wasallam o winio o do garanti sana himɓe feere garanti ɓe maran saare ha aljanna o acci gikku o acci jokkirli ko oɗo mari gonga o jokkirtade goɗɗo e noon bo o acci annabi sallallahu alaihi wasallam o saare feere ha saka aljanna mo acci fewre ko ɓe fijirde e noon bo annabi sallallahu garanti feere bo goɗɗo feere o garantitade o maran saare ha saka aljanna ha ɓurtumto go aljanna mo woɗini gikku mako ne ka holli to ɓi adamajo o woni gikku mako ɗo o wonan ha nokkure ɓurdinoto go aljanna derɗaɓe ni latti banni kam en habda gikkuji tilimɗi wona ha men enen julɓe nga ha wonda be Allahu azza wa jal en wonda be nelaɓe ha nokkure tilimɗi alakara derɗaɓe to ɓi adamajo o woyni gikku mako o latan himɓe on oɗon nder himɓe ɓe Allah ɓurata yiɗugo Allah waɗe nder maɓɓe derɗaɓe miɗo rentina hoore miɗo rentina ma gikki sifaji kalluɗi tata wona ha men wonnugo hallugo gikkuji kanjum ɗo ɗum gikku peleteɗum na ɗum sifa tilim ɗum ko wonata ɓi adamajo en anda sifaji peleteɗi may ɗo ɗi yadataɓe gikkuji boɗɗi ɗo ɗum mawnitare ko woni mawnitare ɓi adamajo o sala gonga o yawa takde Allah o nana haala o nana hadise o wiya kaya mi jaɓata o nana gonga o jaɓata ɗon woni mawnitare e noon bo o yawa takde o laara kanko ɗo o ɓuuri himɓe pat kala ko a mari pat Allah hokkima o ma bikum min ni'matin fa min Allah wala nema a heɓata andal a mari ma Allahu azza wa jalla hokkima jawdi a mari ma Allah hokkima alatti a boɗɗo ma Allah hokkima alatti a yiɗi kuugal ma Allah hokkima kala ko andi pat wama bikum min ni'matin fa min Allah wala nema ni daaro ni ka ummi ha ma an tan a waɗani hoore ma derɗaɓe eno noon ɗoɗo hallugo gikkuji goɗɗo latta kanko alfah ha jo pat oɗo mana hoore maako ɗo na ɗum sifa jullo e noon bo ƴaggare oɗo laara o ɓuri komojo e noon bo hoore maako ɗo fortinamo o mara gayandi o ɓeyta dow takli Allah o dajja o manta o toña himɓe hakkilo mako sata gikku mako ñidda o yiɗa manore o yiɗa daraja o yiɗi ɓe yettiramo be ko waɗay ɗo ɗo na ɗum sifaji jullo eno noon ha fayin ɗo nder sifaji kalluɗi may ɗi hanayi wona ha men ɓi adamajo o latta kanko ɗo o latta o fewowo o latta o zambowo o latta o yiɗi o waɗa hude pat ga yimɓe yiya ga yimɓe manamo o waɗa dabareji kalluɗi ga o teska julɓe o esta ɓe o ɗo ɗiɗa tan o mara kanko ɗo juuɗe tan o mari haaje o latta goɗɗo merejo o latta goɗɗo kullo o latta goɗɗo tampugel jurumgel lalatugel merejo mo rewata Allahu azza wa jalla o tasbitina ko luti Allahu azza wa jalla derɗaɓe gikkuji tilindi ɗo ɗum latti ɗum sifa sahaba en artinoɓe sahaba en annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamɓe ɗo ɓe faami islama ɗo ɗum diinol mutakamil ɗum diina timmuduka na hoosa parti feere acca parti feere kala ko waɗi daga Allah par kamɓe kaɓe jaɓi kala ko Allah ari par kamɓe ɗo ɓe dayti kamɓe ɓe faami diina banni kamɓe ɗo ɓeɗo suklini no ɓe woɗirta kamɓe
ko moy ko sohli dum no o wodirta to wodi go bonoy goddo fere wodirta no jerdi ko juldo bo wodirta jerdabe banni ma do latti ko ngudi mabbe latti ha comportement ji mabbe latti ha bolle mabbe abdullah mubarak rahimahullah yaqulu usul khuluqi fi salasati khisal o wi wodi ko do ha kuje tati itnabul maharim wa talabul halal wa tawsiyatu lil iyad o wi bi adamajo deta kala ko Allah harmini pat to goddo deti kala ko Allah harmini pat dikuma ko wodi e non bo o dabbita halal tata o nasina haram haare jumako lawol to andi da filudo Allah harmini lawol may to katangol o andi da kaza do Allah harmini bi adamajo filatarum do on idabol o nyamata haram o bornata haram o walata haram o mofta haram do on e weta wo ibudi e non bo to Allah hokki mo do fesina na hore mako be zuriya mako ikhwatal iman en laara enen julbe hande no en woni be kuji islama en laara hore men ko mo jama hore mum min do gi kuji islama do namna mi jama hore mo en do bana no Allah yidina ko mo jama hore mum ko mo bar jawabu de ko jami hore may en laara comportement ji men no jogi hore men en do mari alaka boddum be Allah na en do mari alaka boddum be himbe na en do mari alaka boddum be robe men na en do mari alaka boddum be bikko men na en do mari alaka boddum be ben hude tan be andi men na ko mo jama hore mum jerdabe to en laara julbe woni hande do dum hude yurumde masin gikuji do wati be do mari julbe tan amma gikuji islam wala ha mabbe Allah reno tan wona der mabbe jerdabe burna julbe pat sebe Allah reni be dayti gikuji islama be dayti gikuji qur'an be dayti gikuji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta warti hande to godo tokkite de o wona bana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam woni do warti kanko do utfuka be jaram be jancamo be wi'ana mo ko wala ha mako be tuma mo ko wala ha mako be hatta be tuma mo ginawtu jerdabe do on wudini gomen ge kuji go kanni ma watti hande nasimi masiboji ko wontirta do hande warti to anani goddo bari goddo jamudum mojo tata jamu inde mako to anani be agresi goddo tata nanu banni goddo bari baba mum tata jamudum mojo goddo bari debbo mum tata jamudum mojo goddo bari bingel mum tata jamudum mojo wala hawla wala quwwata illa billah jerdabe ko wadi wonni wogi kuji nasimi do yeego dina islam to en no fala jengina no bikko men qur'an e sukuna no be andi sa sunna nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam no be woni sa bana salafuna salih woni na dum wona ta e do tan yotti do amma hande ko mojo ko habata pattata bingel mako latta sifa julbe ka wona hamako ko rabata mo jangirde rabata mo to go tarbiya mun ga wala to sara rabata mo go tarbiya mun ga wala hasare la wala rabata mo la bolo go khair wala hatun to diurje go bikol go yabata ayna yajiduna al-islam ayna yajiduna al-akhlaq al-islamiyya tege bata gi kuji islam tiri do atawa goddo amen do goddo hosa bingel mako do yara ha modi bo ndaado bingela me bingel wallahi wada modi Allah o tabarkanta jo Allah dursa qur'an walla tuma jangirde wala yo bikkol men en hollabe tina ten hollabe tina gobo kanju gane ka ko tawi do ten ana goddo bari baawum do an fota sukadi goddo zammi baawum jawdi an fota sukadi goddo fere rena baba ko ma yorano an fota sukadi ngam wonnugo bikkuji may do dum hamen dum woni bi adama de o waran o labdo annabi sallallahu alaihi wasallam fa bawo hawidani aw nasrani aw majisani bingel do waran o do labi bana de papier dier abinda ko fotti ma pat abinda be bi ko couleur jari pat amma baba ma ko to be lati be hude me barta mo yahuda jo to be lati nasara no wata nasara jo to be majusa no wata majusa jo to be lati be fewo be wata fewo to be lati be nyama sango to be lati be halli be wata kalludo dirrabe lortana gi kuji islam alaw ngam ha en nana belde menen amma je wi en wudini be independent be inde culture be inde ko dumeju en wudini islam en lara on biya ba ni don en noddi ko men lata wallahi lazim masibo ji do yeso na ko wadi non do en mari bikon en holla be dinare dimo woni bingel ma to andi dinare dum torrente o anda wule patata o anda islam o janga wole patata o janga islam o hutida be ko meli mamata na islam fa ayu mutema en rijal an natrukahu dum mutema to mari haje accere bikko to mari haje ma ya qabre jemen accero babaji men alla na diba janna be rabbe en yettudi mbodi be jangini alquran be holli men gikuji tilimdi be ma ya na diba janna la wuri be mabbe janna alhamdulillah e do wodi en bodi be en accata bikko do to alla jamen en do hala kala ko accidi bikko do ko biyata fa maza nanu ibe jabata Allah
derlaɓe bono nda ɗuuɗi fasika ko ɗuuɗi hakkude men luutugo sharia Allah ɗuuɗi e kala ko lutata sharia pat ɗo hebbini nder men daga ha ɓangle men daga ha inde men daga ko ɗume ɗum lolti islama hallugo ko wari hebbini nder men semtede famti ha men kuuda men wari halli masine derlaɓe ko ndo men ɗo en lotata islama ko moye lotata islama to mi lotata islama a lotata islama oɗo lotata islama ɗo nden ken heɓi ummatore julɓe en lotata islama en deta gikkuji ñiljuɗi en wo'ina gikkuji men en acca gikkuji kalluɗo naɗu gikkuji men naɗu gikki julɓe aqulu qawli hada wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'il muslimin kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله على نعمائه والشكر له على فضله وآلائه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنة إلى يوم الدين. derɗaɓe Allah azza wa jalla do nemaji ma ko tilimɗi ɗo men ɓurdi ɗum nema ko waɗani men ko hokki men en islama jilatim ka alhamdulillahi ala zalik Allah tabiti men do dina islama tabiti men do sunna annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah woɓno gikkuji men woɗɗina gikku ɓikko men eɗo seedi waɗade telesna Allahu azza wa jalla goto wala kawtiɗa awade wal mako eɗo seedi annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗum maccuɗo mako ɗum neraɗo mako annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam o rewi Allah ha sa yake saɗede e ha yake koyede Allah wasalajo annabijo Muhammad e dow alol mako sahabol mako tokki ɓe lawol annabijo ɓe mboɗe nga hande daga derraɓe en hula Allahu azza wa jalla en fuu meɗen en darta ko emen en laara no en jogui islama enen e noy bo enen ɗo islama woni ha ci'e men e no islama woni ha rewɓe men e no islama woniri ha ɓikko men derɗa ko mo ƴama hoore mum to a tawi an ɗo islama ɗon hama islama ɗon ha saare ma islama ɗon ha kuuɗal ma ƴettu Allahu azza wa jalla tabutu dow majjuru Allah tabitama dow majjum to a tawi gikkuji ma islama wala hama daga jonta derɗa o habdu islama ɗo wona hama habdu wona ha saare ma habdu wona ɓikko ma derɗaɓe ɓi adamaji ɗo hawra gikkuji boɗɗi ɗo sey to elti nafsu mako to o soodi puccu masalan aɗana ɓema puccu ɗo to o soodi o sewo elta mum o elta puccu may ɗo to puccu yan dara ɗo se ɓe elta ɗum wala ko waɗata ɗum ha puccu may wowa ƴakka jamdi ƴiyam wurta o yara bone ɓi adamaji ɗo nden ka ha nafsu ma ɗon ɓe fondeki jawmirawo subhanahu wa ta'ala ha to gikkuji boɗɗi woni e ha bo nafsu ma may on ɓe hallede ɓe gikkuji kalluɗi woni ɓe leftitingo men lawol aqida islama ɓe imanaku e lawol annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e hulugo men Allahu azza wa jalla e wonugo e bana no Allah ma yiɗi en heɓan gikkuji tilimɗi gikkuji may wonan ha men wonan ha saaroji men wonan ha ɓikkonji men wonan ha zuriya men wonan ha laaɓe men e wudinigo men en mbiyata en tata nafsuji men en tokkata lawol gonga en tokkata lawol annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam be majum ɓi adamajo o halka hoore mako o halka zuriya mako be majum ɓiɓɓe adamajo wato yolata nder bonondaji e hakkeji derɗaɓe haɗo ɗo nden kam noyi babiraɓe jogirta ɓikkon mum no islama yiɗi babiraɓe jogirta ɓikkon mum e noyi bo hani jangguinoɓe jogirta ɓikkoɓe ɓe janginta e noyi bo himɓe on hani ɓe yiɗi ɓeltugo ɓikkon maɓɓe no ɓe eltirta nden ka dole modi ɓe lotta huwa kuuɗe mum babiraɓe huwa kuuɗe mum janguinoɓe huwa kuuɗe mum be majum ummato islama woɗirta amma to ni en yeebi hunde en wiya komo pat en hokkiti mallume en mallume a jangguina ɓinguel an ka anda ko jangguini wala ko yaalima si an ka wiya ɓinguel yettini a waɗa du'a tan du'a kay a waɗata a moften ɓe a jangga du'a ɓinguel waɗa yettina ɓiyamo no yehi waɗe du'a ko o wawata tan jini mallum ekkitinamo ha o wawata wat jango o wawata mallum welnatani kanko welnata jangata wiɗi kanko o jangata ɗum e yeɓare hakkitame balliɗo deɗaɓe din islama ɗo jeeɓi ka ha kusembe en jeeɓi qur'an watti ɓikko men jangata qur'an dustata qur'an en yiɓa juluɗe nde weeti pat ɓikko men jangata qur'an no en tammidi ɓe juluɗe ɗen yiɓatara mo en tammidi jam tafsir go ha maje no en tammidi ɓe majum deɗaɓe en fuu meɗen en larta koye men en fuu meɗen to en pat en mbi en woɗan ɗo Allah wa jalla wallan men nen woɗirta Allah woɓɓinen Allah lernen e dina islam hada wa sallu wa sallim wa rahimakumullah ala rahmatil huda والنعمة المزداد بنا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله فقد أمركم الله بالصلاة عليه فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
اللهم ارض عن خلفائك الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، اللهم أذل الشرك والمشركين في كل مكان، اللهم دمر أعداء الدين في كل مكان، اللهم احمي حوزة الدين، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلحنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقنا لهداك واجعل أملنا في رضاك. اللهم انصر إخواننا المبتدئين في دين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المبتدئين في دين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المبتدئين في دين في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم. اللهم اصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم هيئ لهم من أمرهم رشدا وألف بين قلوبهم، اللهم ألف بين قلوبهم واهدهم سبل السلام وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزنا والربا والمهن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأعمال الظاهرة منها والباطنة. اللهم وفقنا لهداك، اللهم اجعل أملنا في رضاك يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لهداك واجعل أملنا في رضاك يا رب العالمين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأعمال، لا يهدي لأحسن إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم اعذنا من منكرات الأخلاق والأقوال والأعمال والأفعال إنك سميع عليم مجيب الدعوات. اللهم ارزقنا القوة في طاعتك وإنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا تجعلنا من الغافلين. اللهم إنا نسألك التوفيق لكل الخير والمزيد من كل بر، وأوزنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، ووفقنا لعمل صالح ترضاه عنا، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم ارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا واغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم يا من أصلحت قلوب الصالحين أصلح فساد قلوبنا، ويا من بيده خزائن كل شيء أسعفنا بمكتوبنا، ويا من يغفر الذنوب جميعا اغفر لنا ذنوبنا واستر لنا عوراتنا وأنمر لنا روعاتنا إنك أنت الجواد الكريم. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيها لطاعتك ويذل فيها لمعصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر إنك على كل شيء قدير. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيها لطاعتك ويذل فيها لمعصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا إذا ولدنا التراب ونسينا الأهل والأحباب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله اذكروا الله العظيم اذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.